أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرنا في مصيبتنا هذه واخلف لنا خيرا منها. يقول سبحانه وتعالى: منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. Musidɓe an julɓe tedduɓe, teddirɓe diina l'Islam, ɓaawo en weltanaade o Allah taguɗo en waɗi en julɓe, o tagi en, o tagi mayde, o tagi ngurdan. Hande dars meɗen on ko yiiloto ko fii hombo, ko fii fadilatu al akh al fadil Ustaz Muhammad Sherifu Diallo. Musidɓe an julɓe tedduɓe, teddirɓe diina, kullu nafsin za'iqatul maut. Kala wonki ko meeɗay kum mayde. Wa kullu man alayha fanin. Kala ko woni kon ka hoore leydi ga ko lannay ɗum. Wa kullu shay'in halikun illa wajha. Kala huunde ko halkoto ɗum lanna haa lutta mangoral joomi meɗen subhanahu wa ta'ala. O suka, Ustaz Muhammadu Sherif, suka, karamokojo, cernojo, gando, faamuɗo, mo Allah okki darnde, Allah okki ngari, Allah okki gandal, Allah okki faamu, Allah okki feere. Ko o woni ko nooti noddandu joomi makko hanki. Musidɓe julɓe tedduɓe, mayde Ustaz Muhammad Sherif no haani en ɓeydude, ɗuyta en e cenɗe goo, ɓeydira en fii ka tawoyten mo janngo, ɗuytira en fii ko accaten kon jaka fii mum wonaa ko gasata. Ɗum ko fii o aduna. Musidɓe julɓe tedduɓe, o karamokoyo Ustaz Sherif Diallo, ɓe yalti hanki bimbi ka galle maɓɓe. Ɓe ƴetti oto maɓɓe, ɓe seeni ɗaɓɓoygol arsike maɓɓe, ko ɓe wurnira ɓeynguure maɓɓe. Jaka tawi ɓe hewtitata ka ɓeynguure maɓɓe e ka galle maɓɓe. Jaka goɗɗo no liila conci hara o liltata ɗi. Jaka goɗɗo himo yalta hara o hewtitata. Jaka goɗɗo hino ɗaano hara o finata. Jaka goɗɗo no seto hara o ruttotako. Mo yetino Ustaz Sherif, si ɓe yalti toon ɓe hewtata ka galle maɓɓe, ɓe inayno yo mi habbo ɗo. Si tawi no hara ko sabu yiɗeede, Ustaz Sherif Allah okkiɓe ɗum. Si ɓe lan jama o landanoma, ɓe inayno wata ɓe yew. Hay si tawi hara na fewno ɗo. Si tawi no hara ko yiɗeede, jogagol gandal e faamu naɓideede, huwodeede, dogugol fii diina l'Islam, ƴettugol ko mari kon fop funsa fii no l'Islamu yaara, ɓeeɗo ɓe luttayno. Hay gaño maɓɓe, fewndu e ɗi duuɓi maɓɓe ka paykuyaagal ɗo yelanta ko ɓe mayde. Kono taguɗo ɓe on, ɓurɗo en andude fii maɓɓe on, tawi ko fewndu ɗo woni ko hatonjini e maɓɓe. Paykuyaagal maɓɓe, haa ka ɓe woni sagata, haa ka ɓe wiyete rajul, gorko. Tawi ko ɓe dogi kon fop, ko fii ko ɓe tagira kon, ɗum ko l'Islam. Aduna Allah on fop seeditanike ɗum Ustaz Muhammad Sherif Diallo. Torike Allah, yo Allah taw ko seeditiɗen kon malaika ɓen e taguɗo ɓe on no seediti ɓuri ɗum ya rabbal alamin. Musidɓe julɓe tedduɓe, yo Allah okkan okka en fuu meɗen timmode moƴƴere labande. Sifa ma ɓuri ko Ustaz Muhammadu Sherif heɓi ɗo. Musidɓe julɓe tedduɓe, si ko dogaynoɗo fii ɓeynguure, ko nde sakkinoma haɗi yaha rewa Allah janga, hande a acci ɓeynguure. Si tawi ko fii jawdi, fina dawa, nyande be nyande ko annduɗen tawata wawata gasugol, hande haray a yehi a acci. Ɓay pellet ko imma accaɓe ma ɓe accama. Kono la shakka, mayde nden ko nde taas, ko nde gobule, ko yarir kon, kala jooma wonki ko be yarira. Mayde nden ko suudu, kala jooma wonki naatiray ɗon. Mayde nden, a dogataa nde, hinde iwrude yeeso, hinde iwrude ɓaawo, hinde iwrude nano, hinde iwrude ñaamo. "Qul innal mawta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum." Pellet on hawray e mayre. Hande se yii ko feƴƴi kon Konakiri, neɗɗo fuu neɗɗo, ko sifa ɗum ɗo yeloto e battane moƴƴo. Hara goɗɗo hino landete ɗo. Hara goɗɗo hino andayno. Pellet si Allah ƴettitima, heɓay sifa o battane ɗo. On tawi no inayno joomi, haray ƴettitan. Kono ko tortoɗen Allah. "Allahumma ahyina", Allah wurnu men. "Ma kanatil hayatu khayran lana." Fodde ngurdan nan no moƴƴani en, Allah wurnu men. Ñande tawata ko o laakara, ya Rabbana, woni ko moƴƴani en, Allah ƴettitu men nden ñande. Longina men kalimatu tawhid. Si tawi goɗɗo faatike, tawi ko sifa docteur Muhammadu Wuri Bari, hafizahullahu wa ra'ahu, wa zadahu sihhatan wa afiya. Tawi ko sifa ɓeeɗo daroto du'ano goɗɗo, hiɗen inna alhamdulillah, ko battane moƴƴo. Si tawi goɗɗo faatike, tawi ko sifa Sheikh Umaru Bari, Sheikh Ibrahim Ba, tawi ko ɓeeɗo lelnay ma ka qabru ma, hiɗen inna alhamdulillah, ko battane moƴƴo. Fewndo ka fewndi ɗo, Konakiri kami andi. Yo goɗɗo faato o heɓa qabru hara ko laadi. Ɗum no tawa e mandeji moƴƴanede musiɓɓe julɓe tedduɓe. Jaka yo ngari dandata mayde. Jaka yo imanu billah dandata mayde. Jaka yo gandal e faamu e miijoji moƴƴi wawa dandugol mayde, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Jaka yo marugol jawdi dandata. Hay e huunde ala ko wawi dandugol mayde. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, mayde nden ko la budda. Ko la budda. "La dara lil mar'i ba'da al mawti yaskunuha illa allati kana qabla al mawti yabniha." Goto e meɗen mara galle ɗe hoɗoyta e muɗum yawm al qiyama, sina ɗen ɗe o mahanno hoore makko fewndo o wuri. Ustaz Sherif, ɓe mahani hoore maɓɓe. Ɓe yanganike hoore maɓɓe. Fii ko ɓe tawoya jango. Aduna Allah on fop, les quatre coins du monde. On yi'ata sina ko muɓodira, hewrodira fii fatunde o bani Adama. Ko honɗum o waɗani Allah, haa Allah ƴetti giggol maɓɓe waɗi e ɓernde jama o. Hande weltinta tagee fo ngon, e to weltina Allah. Sa weltini taguɗo ma o, o ƴettay giggol ma o waɗa e ko tagi kon. Sa haɓɓitike a weltinay ko taga kon, a perday giggol taguɗo on, hara heɓari kal giggol ko taga kon. Musiɓɓe an julɓe tedduɓe, yo Allah okkan, okka en fo meɗen battane moƴƴo. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah on wurtu e jiyaɓe Allah ɓe waway ɓe tambitade ɓeygure Ustaz Sherif Diallo. Mi toriki Allah, Malaikatu Rahman, yo taw hara ko ɓeɗo jaɓɓoto Ustaz Sherif ka aljanna ɓurɗo e towude e aljannaji, ɗum ko Jannatul Firdausil A'la. Musiɓɓe an julɓe tedduɓe, mi torike Rabbul Ibadi on, yo Allah renan en, aynana en karamokoɓe meɗen ɓe luttirɗe ɓe. Nyande Imamul Bukhari o fatino, o wiyeteɗo Sheikh Yahya, o yino o kala faalaɗo yi'ugol ko honno Allah jaɓitirta gandal ngal, yo ndaaro e o fure waaliɗo ɗo, o sappi fure Imamul Bukhari. Allah ko ni jaɓitirta gandal ngal, sabu jaɓitugol karamokoɓe ɓen. Si karamokoɓe ɓen ƴettitama, haray ko ɗon hande kadi gandal ngal yarata. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, wa kafa bil mauti wa'izan, mayde yoni waaju. Kono seedugol e Ustaz Sherif hino sunina. Kono en wowlata sina ko weltinta joomi meɗen. Yo Allah yaafe ɓe, yurmeɓe, okka en battane moƴƴo, o moɓinira en enen e maɓɓe ka aljanna makko yawmal qiyama. Haray inchallahu ko Abdallah wonno ɗo ka page meɗen Facebook Laawol Kisal. En jango si tawi jon jango jaɓi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.